I o ko intellectuel multidimensionnel won ceerno modi rahmatul mawla alayh gando dabba e gandal kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh mo ganduɗa ko multidimensionnel gandal ngal ko fannuji ceertuɗi o andi wona omo andi fannu goto tan walla omo andi gueɗel gotel tan ala ceerno gandal ngal yaaki ko intellectuel multidimensionnel gando mo ganduɗa gandal mum ina seeki aada e fannuji ceertuɗi gando mo ganduɗa gandal mum ina seeki aada e fannuji ceertuɗi kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh ko fannuji Allah waɗi andinimo ko wiyete e gandal ko intellectuel multidimensionnel on ceerno modi rahmatul mawla alayh ɗum woni ceerno Ibrahima Ba e jimi mum o wi ko man kanzuhu ilmun yafuqu bi nutqihi yu'yi al-fasiha fasara kas-sakrani min garo e fere muso Allah jaɓi intellectuel multidimensionnel woni ceerno modi rahmatul mawla alayh o ko enseignant philosophe ceerno modi rahmatul mawla alayh ko jangguinowo mo ganduɗa paamɗo ko janggi ko mo ganduɗa ko philosophe muɗum ceerno ne daɗi binde makko kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh philosophie mo jogui o ina daɗi hay binde ɗi kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh Allah de ko seedi mimi yehi to ceerno muɗi o namni kam namna mi meeɗa namnede hono maggal mi anda soɓe jogori namtide hono maggal e bawɗe Allah mi yahto makko o wi kam beele sukaɓe ma ɓe ina jangga fiqhu imo jangga sharia wima aha kay imo jangga sharia aada yaruno so wiyama sukaɓe ma beele jangga sharia tako jangganoɓe Qur'an mbiyeɗa ko beele iɓe faam walla ɓe wona noon heewi namnore wona ɗum o namni kam wi kam beele ina waɗi tasir e koɓe janggata ko beele koɓe waɗi tasir e maɓɓe beele koɓe janggata ko ina battina e maɓɓe wima aha kay ne waɗi tasir e maɓɓe c'est parce que waktuji toppito no waktuji ɗi juulda waktuji no yona ɓe gara ɓe waktu yoni hakkadi e ko nandi hen wi kam ko ɗum woni fayida jangde wona wawde binde ɗi ala ko binde ɗi yo battin ɗi nafta so ɗum ala tan ko joom wonata ko wa alimum bi ilmihi lam yamala ɗon wonta yiyata wonta ko ganda mo gollirani gandal mum ndeke fayida woni so tawi a janggi yo jangde nde battin e ama kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh enseignant philosophe woni ceerno modi rahmatul mawla alayh neɗɗo jannginowo pinɗo paamɗo no jangde yarata ceerno modi so jangguinima tan ceerno jangde goɗɗo yawata sakdema noon Allah waɗani mo tawi ko Allah surtout ko wiyete fiqhu ko so jangganima ɗum tengti noon e mukhtasar Cheikh Khalil Allah jalla waɗi oɗo jiyaɗo Allah ceerno Ibrahima Sall koye oɗo yimi e dow inde muɗum te o mi wima ko temple du savoir mi wima H o ko homme de science mi wima I o ko intellectuel multidimensionnel mi wima o ko enseignant philosophe R o ko redresseur pédagogue on coowo poccowo nehowo pewdowo murabbi nehowo kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh sa ari e ceerno jallo sa ari e ceerno ma taw ceerno ko nehowo ceerno ko pewdowo neɗɗo arate ceerno ala no wayi gam mi rokka on yirto tan e hooram min ne gadi mi ceerno ala no mbami nano gummimi koye seeɗen mbiyam ɓe ganduɗa ko jinnaɓe am min ganduɗa holno fotata ɓornorede min ganduɗa holno foti haaldede min galna holno foti jooɗorede pop ɗo ceerno mo janggimi ɗum maa dalika ko redresseur donc pédagogue joguiɗo pédagogie ko somo nehma o nehirtama e needi sattede ala ko needi ne wondi taw ne wondi e ne wondi e pédagogie kanko ceerno modi rahmatul mawla alayh waliyaɓe Allah ɓeɗe jogui martabaji martaba wiyete ko martaba heende
ngani hen wodi amre woni monat ɗum nan to wana hende jogui sirru Allah goto kañum ala inde ɓiɓɓe ɓe on daarat ɓiɓɓe tan ɓiɓɓe kaara e bawɗe Allah ni hende way ɓiɓɓe ɓe on daarat ɓe tan ko daariɓe ko tan ɓiɓɓe kaara waliyaɓe Allah ɓe jogono ɗin martabaji so ɓe daarima tan a fewat ko alda wiidema wayni wuli yo ɓuuɓi yo nono ɗo sahaji ɓe gaddane neɗɗo ko oñiɗo goɗɗo wiyani haala wi goppemo tan ceerno Mouhammad Samassa ayyadahullah wa nasarahu ndeysan waajo goto mataw yi sahaji aroɓe makko ɓe sahaji ko rewɓe aduna hankkadi mbaɗi mesuji men mbaɗi alhaaliji mumen tan no gandirɗo gueɗe aduna ni tan ceerno kadi tawi ko Allah huccita e ɗum gollodira e maɓɓe tan kanko waajo o ñingi o wi ceerno Samassa fatan joddade yimɓe waaɓe ni ceerno Samassa wiiɓe mécanicien sohli ko oto bonɗo ko wona ko mécanicien wodde oto kesugol mécanicien sohli ko oto bonɗo fewnit oto nafa wona mais wona oto kesugol o wi almuru mo jangguinta mo jangguiɗa binde walla jangguɗo binde ha waawi e diini yenke hayso ko wona almuru hayso ko debbo taw ko diini yenke o wi ɓeeɗo kay daɗi o wi ɓeeɗo woɓɓe ɓe kay ɓallinta hoore ma wona e funtude ɓe aɗa wadda e maɓɓe hay peewa mécanicien sohli ko oto bonɗo wona naata keso ndeysan ko wallahi haali gonga kanko martaba noon ko mbiyaka mo jiiɗon fof jottodiron de taw hayso fewani de ala ko martaba ceerno Samassa yo naw wa amma an aɗen jikkuma o wona ha wooro woto andu wona yimɓe wonmo gandata tan inna tibaa tasruqu tibaa jikkuji gujjodirat wonmo gandata tan ceerno soni jangtoɗo woni e gueɗe tan so ɓoyi jitta ko wadde ɗum jitta ko wadde ɗum kamɓe ceerno en noon almi rokkiɓe kamɓe ceerno Mouhammad Samassa en ceerno Aliou Cham en ceerno Mody en ceerno Mahamadou Amine Dumga en ɓemin gondi ga e Fouta ɓe alni rokkiɓe goɓe gonda e neɗɗo guila ala no wayi ceerno ha wonna neɗɗo redresseur pédagogue ceerno Mody nokko kawniɗo hen tawi ko Allah saabu o nodda tan o wima wuli walla ɓuuɓi ala min kanko min gandi on gonda tan jeeyaɗo feewa Allah de ko seedi bi hurmati zil izaw bi rabbil kaabati min dañi ɗo almudo soma ara galle tan dogueɗo o ɓornotono defte makko koye bool galle jaari makko bool o hen waɗa defte ɗe o rondo e hoore he so ari haydama galle kadi o amo walla o yima ha yimɓe jiyamo o ara jooɗo jangga noon e noon min nanmi ɗum mbimi wallahi ha watta huccidirde e waliyo Allah o yiya billahi l azimi on haade mum ummade ɗo yimɓe fof kanko ɗon jeeɗa alde ko seedi gonga mi tawama ɗo ko adi ko mi tawama ɗo ko sakki yimɓe mbiya kare ko gantu kare ko gantu kare ko gantu wallahi l azim min koye winoɓe wallahi hawa watta huccidirde e waliyo Allah o joni o régla ceerno Mody saɗa joddo e makko tan a fewat nonno sirru amre nde nanayi makko sirru amre nde nanayi makko soɓe daarima tan a fewat taw kadi wona bila qawlin wala amalin wala haydara ɓe dukata ɓe duka ɓe kasata ɓe purata koma misal no mbaɗa min ala kanko o ceerno watta ɗum ceerno kañum o petta si yaya ɓoy tan jiita an wonate fewde yaga tasene barke makko redresseur pédagogue on ceerno Mody rahmatullahi mawla alayhi redresseur ko nehowo on coowo tarbinowo taw koye pédagogue koye pédagogie o waɗirta ɗum masalan e sifa newiɗo neɗɗo wona nehowo taw kono a fiyat waɗa wona nehowo taw a sokat no lamɓe no kasoji ɗi mbayni koɓe nehoɓe kono ceerno en wona noon a ko nehoɓe taw koye sifa newiɗo bo sattani redresseur pédagogue ceerno Mody rahmatullahi mawla alayhi woni RO o ko or caché dans sa mine den tuttore ɗum rahmatullahi mawla alayhi wallahi ko gonga ceerno Mody ko or caché dans sa mine jafa ɗum mi diwi enno RO wona mbiɗen woni redresseur pédagogue enno o ko nil ne doute de votre modestie
ɗum ko jangata wawi hejje nul ne doute de votre modestie an ceerno Mody wallahi hay goto meeɗa sikkitade hay goto meeɗa luskude hay goto meeɗa ƴewtade wonde an ceerno Mody ko wiyete yankinade makko hay goto meeɗa sikkitade hen masalan haala meeɗa wadde ko biyaɗo ceerno Mody foof ma yi allahu akbar ɗo ko ceerno yankini ɗum a nanat ɗum nul ne doute de votre modestie modestie woni yankinade ceerno Mody rahmatullahi mawla aleyh wallahi ko neɗɗo jankiniɗo inchallah e yewtere men arore so Allah jaaɓi men haala noon ɗum o ko or caché dans sa mine or caché dans sa mine ko kanŋe cuuɗiɗo e nder comli kanko ceerno Mody wuuri hay ko anda ɗum ɗum puɗɗotoɗen janngo n o e o nul ne doute de votre modestie o ko or caché dans sa mine allahumma salli ala rasulillah ceerno Ibrahima Sall yo Allah yoɓ moƴƴere wallahi ɗum ne weeli Allah de ko seedi bi hurmati zil izza bi rabbil ka'bati wallahi alazim somi wawno ɗiɗo ko windi ko wallahi mbiɗen ko ndiyam or billahi alazim Allah de ko seedi somi wawno mi waɗa ɗum deftere min ɗum ndiyam or tellement que ceerno phrase uji ɗi mbayi yodde ni te ko haqiqa ko haale ceerno ko noon woodi wallahi ko or caché dans sa mine woni ceerno Mody rahmatullahi mawla aleyh allahumma salli ala rasulillah allah alhamdulillahi alladi ala ma razaqana mahabbata ceerno Mody fi qulubina fatiha salatul fatiha amin